Ay nde tiinde ma jooɗi fi Allah. Ari tiinde jooni. Immo joɗɗa. Ittu junngo ma ngon to. Wallahi noon, kaka waɗi tiinde de, sukundu kaka ɗuure woni. Subhanallah. Ɗuri mi yiya hoore ma de. On iri. Dari. Kon bon ma yoɓande kun samburu ma. Si Allah alsina dari hoore makko de. He? Dari jiwo, dari dolle men. Anga abbi jiwo. Abbi ala juulude ne. Dika zetli. Na do mi chrétien do kadi. Wallahi ka chrétien do, parce que ala juulde. Mo mori ɗum no juulata. O ni garso, wallahi gasa depuis suumay ma yo juulaade. Wallahi. Nafa ala ko na, nafa ala ko ndayde ka juulɗo, frère. O falla yawaade noon. Ko nde tuma wayruɗa juulugol? Ko année on? Peccanki mi wayri juulugol. Penaande noon, peccanki kere ke ayɗi mesti fi Allah. Jooni habbilan hakkunde ma e Allah, anga juulɗo, ko fiyonu morantoɗa acca juulugol, hakkunde ma e Allah. On ɗum? Ko nu morantoɗa acca juulugol. Ko nu mi moranto? Ko fiyonu moranto, parce que ɗo jooni a suɓi morgol ngol, accuɗa ɗon julde nde. Ɓayɗa andi sa mori ke mesa juulata. Aha. E inna zetli. Innu mekko ma o yalti ko yaasi. Ala yaasi. Alo? A inna e hoore, a inna e camion. Acce. Andi sino o tirna ko film ka ɓe waɗa cukulun kunga. Kono hoore makko ne wayi. Ene, anga dari nde tinde ma. Abbi, ko anye famille o wondi la Guinée? Oh. Non, ko fenaande. Na anye famille o wondi. Merci. Wallahi na anye, non, non. Lambangi. Na, voilà ko an ƴetti suudu, ça veut dire a wondi e gorko, gorko ma yoɓande suudu ma ndu. Jamais. Jooni noon ko an yombo wondi ɗo. Ko min e jaajam. Pe, jaaja ma ko mboni mo yoɓande joddi suudu? On ɗum? Ko mboni yoɓande jaaja ma joddi suudu? E, non, mo gollude goy ɗum noon nani, ɗum noon mo gollu. Ko leer jelu o gollata. On ɗum? Leer jelu o gollata. Ko leer Leer ala, leer ala Afrique. Abbi, abbi. An ko leer jelu gollata. Min mi fuɗɗoto, mi iway ko suudu 6 heures. Mi commence golle 7 heures, mi cippo 17 heures 00. Kanko kadi o fuɗɗoto, on ɗo iwa ɗo, o iwa ɗo e 7 heures. O yaha, o golle makko, o arta e 17 heures. Golle o nun o waɗata. Honɗum? Golle o nun o gollata. O hoore mo salon de coiffure. Ko moro, ko konto inda, ko Sénégal inda wonda? Ko daro, ko ɗumannoto. No inda ko Sénégal wonda? E, o jiyo naati fenaande. Wo, wallahi o fenaande. Inda ko moro. Inda ta ko, ɓay mi innima ko moro, inda ko salon de coiffure o watta. Inda si ko moro, min na Sénégal mi woni, min ko Koza mi woni. Koza. Rewɓe tun e suudu, ɗum ɗo laaɓa. Non, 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 ɓoyli ka, goɗɗo e dow ko famille mum ara jooɗo kañum tun e suudu. Ɗiɗo suudu. Ah? Non, ɓoyla. Jooni noon, abbi, jaaja ma jom, abbi, jaaja ma jom baka, jom baka, on fof ɗon e suudu, quoi, mon frère. Comme ono yiyata ono, ah, non, sabbo tun. Jooni noon, abbi, ni ni abbo tun, non, sabbo tun. Sabbo tun, sabbo question, non, sabbo. Mo jomba, abba, mo jomba. Jooni garçon sabbo. Jooni noon ko gorko mboyata ma, an tun ɗa e suudu, an o rewɓe ɗiɗo. Goɗɗo yiyete ɗon, est-ce que goɗɗo yiyete ɗon inna o jombete, a wonda e biro ma e baabe maako? Mo jomba o. Millan jomba. On de tuma jomba. Jomba ƴiƴa yalti. Sénégalais. Non, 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 innuɗa jomba me ƴiƴa yalta, seni fi. To yawlande, min. Lo minnete. Na cuulogo inneteɗa. Ay, passeport am, ay taw. Acci, ay, visa on, ko visa. Ko visa on. Fo no mari passeport, ay, mi ñagan to joyti. Andi kon ɗum, ta yaltinɗo ɗo modi ma yiltama ɗo, nani? Waɗe respect de la jomba, attention. Te, abino, anno ɗa holi, est-ce que Ah, on nana, ah, la famille, on nana, la famille, on nana e jiwo no suuɗi. La famille, on nana e jiwo no suuɗi France ɗe balɗe kadi. Hakkunde ngal. On nana, les gars, dossier capturé maron. On nana debbo no jamfi modi mo ɗe balɗe kadi. Ya famille, mante maron capturé o jiwo. Ñande nden o tippi ɗo. C'est fini. Social no Europe. O inna woni moodi makko no piimo. E si di wallahi billahi ko rewɓe fulɓen ko ɗum mari. Joni habbila no, an ko ɗum habbila. Mi pullo, min ko mi maninkaajo. Hay si ka kisijo, pular on na wowle. Fanta habbala. Joni si ari Europe. Fata ko ɓe yettoore wotere. Si ari Europe, hakkunde ma e Allah. A wona ni dilate moodi ma, janguɗo ittuɗo ma Afrique, yoɓa ma mbuuɗi, ɗaɓɓa ma visa, ɗan ko joɗi. Min, si mi kafidi moodi an e gorko, Haray ko ben am mi kafidi e makko. Ko promis. Ah, ɗum ko fuma non. Mi wondi Yalla. Awa huɗande hesere. Ko ni ɓon convaincu de payle ɗen France yaka. Jaga, ɗe payle France, wallahi billahi. Abbo tun, fanko tun. Garçon, juɗɗen Afrique ne. Alaa mo ɓe ɓuri abbo tun. Garçon, abbo tun. Garçon, juɗɗen Afrique ne. Alaa mo ɓe ɓuri yawaade hewti ɓuri payle ɗen France. Hannde mi nana jiwo no seedda Allemagne fayda rare. France ɗo ko sérieux. Yaakaare maɓɓe nden ko ɗo woni. Jiwo ko Abbolan, Cuulo, yani ko ɗon problème o. Français ɓen worɓe ɓen no hollude jema on no mari vie goo, hara ɓe alaa on vie ɗo. Voilà. Alsina, min hannde wallahi ra Allah nana ɗo jiwo no seedida Allemagne. Dossier ji ɗi fof ko France nanirta, France ɗo. Hey, fof ko ɗo. Abbi, garçon, hannde a nani debbo no seedida Canada. Haa hannde mi nanaali o histoire. Nanaali, Amérique. Allemagne kadi mi nanta fayda, France ɗo. Jiw jombete abbo tun, garçon, jiw jombete abbo tun. Garçon, jiwo jombete ara ɗo. Garçon, anndi tun si ko début ara ko pays ni. Bébé, miɗo yiɗuma, mi watani. O aray ɗo tun, c'est fini. O jokki goreejo makko. Moodi makko noddi mo. Moodi, abi moodi mano ka TikTok. Mi moodi am. Ko ɗo artiɗa ɗo wala abbilan no hakkunde ma e Allah. Ko ko huɗiɗa ɗo, innuɗa si a kafidi e gorko, mi wata fillita goɗɗum ɗo. Hakkunde Allah. Illa, gasa en no, hey, en yewtay, on yiyay kadi. Abbi, donc si mi faami ko, abbi si mi faami ko nde huɗande ɗo convaincre-ɗa moodi ma, abbola. Abbola. Min moodi am ko on jombilan ittilan ko famille. Minen men ne, minen ɗum. Abbola. Min ko avenir am wonno, moodi am. Ko ni ɓe convaincre. Abbi, ni, abbi, depuis jombinirɗa mo abbo tun. Ça fait combien d'années, abbi? Ça fait abbo tun. Ça fait, abbi, ça fait combien d'années depuis jombaɗa? Combien d'années? 3 mois. Hey, c'est fini. Abbi, on yiidi kam, on yiidaali? Non, merci, merci. Ƴettude mo ɗamma direct France. Direct France. Merci beaucoup, frère Addumo. So janfaaki o frère ne. O frère kadi alaa hakkille. Acce. Non, min fuɗi o 3 mois, en fait. Jooni, anndi ko ɗum mi faala, anndi ko ɗum mi faala. Explique ani mi ko anno e moodi ma anndindirɗo ɗo, anndindiri. Moodi am ko Sénégalais. Ah, ko Sénégalais. Oɗon ɓe yaade. Kono noon yaade. Oɗon no moƴƴi ɗo yaade, ko nanduɗi yaadata. Abbi ko Sénégal njanduɗa, abbi ko Sénégal, ko Sénégal njanduɗa. Ko ɗon mi jandi Koza. Ko ɗum min yo noddena goreejo on Konde Koza. O wara ɗo. Habbilan ɗon, ko habbilan. Ko ɗimmojo Konde Koza. Non, mi fela, hein. Habbalan tun. Ko ɗimmojo partenaire, Alsina. Kono waɗa anndindirgol e Sénégal heejo. On dompo manam ma. On to anndindirgol. Explique ani men. Min ko goreejo an jomba Sénégal. A faami? Goreejo an jomba Sénégal. On ni goreejo an on, min e goreejo an on, ça va, on ni ça va. Min e goreejo a jombaaka, min mi jombaaka, min hatta sa heɓi toon sabu lan faala moodi. A faami? On ni ok, ko moodi tun faala, min ni wo a, goɗɗo ko goreejo moodi an ɗo no faala ɓeyngu. Ok. Faala. Ɗum waɗi min ɗo. On ni jooni mo faala lan jombude. Min ni ok, min mi waata yewte, tawi siɗa faala lan jombude. Ka an e baaben an yewtata. An min na après on ko parat watte. A faami? Ok, faala o ɗum nder programme jamin ko nder 1 mois waɗi. Tawi mariage laati. Ah, convaincu mo ɓay feere ala. Est-ce que ana ɓaali mo karamo ko? Min ñande mi yehi karmo ko fii ɓiɗɗo goɗɗo. Hay fii hoore am yahanta karmo ko yo Allah luttinan to. Jamais. Jooni o ay huɗa golle ko ni o huɗore ni o. Non, a geri mo, fenanaali. A geri o. Habbi no, ɗaɗi o Sénégalais jo, ka ko ɓawini o naɓete Europe. Ko sabu Europe o yiɗiri mo, sabu Europe, ɓay o yano Europe. O annda, jo, ay o annda ma, ko jooni garçon sabu tun, worɓe no Lagine, ko fii honɗum ɓe worɓe yalta ɓe fii ma inna no faala ma, fii honɗum a anndi acceptal ɓe worɓe on ɓe Lagine. Min, no, abbo, min mi yiɗa. Onon a ɓaya fof, France ne a waɗi dernier souvenir, quoi. Non, non. Abbo cuular mo haalde goɗɗo, ɓaara e honɗum? Min si goɗɗo jombi, haajaaka e makko, hay si ɗen yiɗindiri, hara ko, hara en yiɗindiri, hara en, ko ɗi kolondirɗen, sa jombi. Ko ni ɓe convaincirta worɓe on ɓen France. Hakkunde Allah, billahi. Mais ɗe payle France non. Hakkunde Allah. Garçon ye, min mi waɗo la Guinée, mi yaha jombugo, mi jomba toon tun, mi maaya toon, ta mi artu France. Na eɗen ka live. Non, jiwo, awa ɗe balɗe ɗo a pousse jiwo buya ko karamoko la Guinée. Min ɗo ta goɗɗo, min ƴeewe, min jiw kala daɓu kun ɗo inni humaylan fiyo mi yiɗu kun ko fenaande, ɗum nangata cuulo. Liga, liga, andi ko ɗum waɗa ɗum. Onon jiwo itta, itta noon innde mamum to, innde mamum itta noon. Abbe, onon jiwo koy, onon jiwo koy, windaneɗo Aminata Lanɗo ɗo mo ko karamoko toon dow golleri. Lande mo ko on toyi. Altina wulali 3 mois. Gorko ɗaɓɓanama visa. Ejo. Walla o guéri jeune jo. Ɗo ni o ara e France kadi, abbo, o ara e France ɗo kadi. O wonda quelques mois tun. Abi sa e France, kono watta, kono e projet ji marɗa France? Projet on mo sina ñaama waalo. Heɓa boboɓe. Eh, bonjour tout le monde, bonjour. Golle an nemi kontinta. Golle on, golle on. Business. Gol. Morugol. Julo ko business. Ɗum ɗo Konde Koza, Konde Koza. Ɗum ɗo lan andi Konde Koza, ɗum ɗo lan. Mi landinoke mo, mi lan andi ɗo gore ɓe Konde Koza ɓen fof no mari chance. Landi Konde Koza depuis Konde Koza kan no jogi autowil mawɗo no rurangi laggi. No, lan andi ko golle ko, lan andi Konde Koza ko yeta ko, lan andi métier makko. Mo yeeya conci, mo yeeya perruque. Koza ko mbo enete Mimi, ɓiɗɗo Jeli Sayon Kuyate on, landi. Ah, Jeli Sayo, Jeli Sayo yimo o. Ko bengan non awa teddugal e mo. Awa, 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 on perdino. Jeli Sayo, ko mon Jeli Sayo? Ay, si ko Jeli Silva, on perdi. Onon ko fayɓe, on kifatano les vrais musique. Jeli Sayo. Min jaro Jeli Sayo gaduma ma ton, kifa. Joni yaltin photo Jeli Sayo ko suudu mon men hoolo. Na photo on, tawa yaade tiro day makko. Ay, mon frère. Way yumude moƴƴa non, billahi. Awa, awa, honto mbuuɗi baabe mon ɗi woni? Honɗum? Honto mbuuɗi ɗin ko ronu ɗon ko? Baabe ngam? Mbuuɗi ɗin ko ronu ɗon ko? Ah! Mene roni non ɓuri ko min roni. Ɗo ya, abala, ɗo ya ronude mbuuɗi baabe ma. Ɗaɓɓi an kadi ko baabe ma yangori non a heɓi. An kadi ɗaɓɓi. Oye, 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 oye. Min si baabe nga no mari mi yangota ko en. Kanko mbi mbuuɗa. Joni ko fiyoni baabe ma no mari mbuuɗi a yahay moorugol mèche. A yahay yoɓo e on no a yahay ɗa yaha dekkitaade moorugol. Bombo. Abi, baabe ma no wuuri? Ɓen maayino. Ye! Jeli Sayo. Jeli Sayo, mi anndaa ɓen, ko artiste ɓe. Ko yimo. Donc, aɗuma te deuxième téléphone ma, tu écoutes. Tu vois, non? Écoute. Kono Jeli Sayo windi ɗo. Awa ɓe perdi, baabe ma. Awa Jeli Sayo perdi. Ɓe perdi ɗo awa. Ɓe alaa mbuuɗi jooni. On mbo perdi. Jooni nodduɓe ɗo jooni appel men hoolo. Appel honde? Appel men nan. Jeli, abi ko Jeli Sonna Kuyate? Jeli Sayon. Jeli Sayon. Sayon. Jeli Sayon perdi awa nani? Kon siɓɓe na on famille. Fiyon ɗum. Ah, c'est ɓe Ko ɓe mo, abi ko ɓe ɗo? In ko ɓen no ya. Aray ko ɓen. Ko baabe ma ni? Watti musique ji ɓe perdino min numa. Ɓe wawi yimude noon billahi. Ɗuuɗi alaa jooni. Ɓe mari musique ji foti. On fof ndaare ka commentaire ji so yeeyi no. Ko mbo ma noddude yimɓe ɓe no nodda mo tun. Abe, cuulo. Cuulo. Problème ma. Cuulo. Ndaare ka demande ji so yeeyi no teɗo Jeynabou. Jeynabou. Eɗa waɗde business on ne. Jeynabou. Business. Garçon, watti Jeli Sayon ɗo. Jeli Sayon. On to koye artiste e Lagine poussé, artiste e koye Lagine ko Sayfo Habibou tun mari mbuuɗi nan pullo woy koy. Luttu ko Habibou are mitta. Cuulo, cuulo, cuulo. Wa, ay, ko baabe ngo e wonde wolde fi mo, on parle de Subhanallah. Na fi par baabe makko moni wolde jooni quoi, ko oyni artiste ɓe ɓen Lagine artiste. Na tan on, na on tan mbaawa ton quoi. Inda ba, inda on de baabe ngan no weli, ko fiyon num mi gollanta. Ok. No Lagine ari musique yoɓata, mon frère. Ari, avant ɗum, avant e jooni musique on no seedi en, avant ari musique avant, jooni, jooni monétisation ji ɓuri avant. Ari avant ko cassette je ɗen ɓe yahata ɓe yeeya ko ɗuma ko marketing. Habbi no, habbi biro, baabe ma ɓe ɓuri revenu ji ɗin ka YouTube, sur YouTube ɗuma. Non, non, non. Abo tun, abo tun, on no Aminata, andi avant, wano ari avant, monétisation ji ɗin e ni no.